weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique takkusana yoni to wendu bosaye e nder galle alhaji samba gange demala boutique sohna aminata guise ko on waktu yoni ha to ɓuulon kaaƴe e nder galle ceerno abou diallo kono kadi ha to guesa jeeri basaydou diallo gonba e soñede ɗo gawri suuna ɗamina heɓede ene jeeya e gardidi kabruji men to leydi sénégal hoorejo leydi ndi hono basiru diomay diahar faya ƴetti laana mum diwawa hande oɗo henna alede yaɓani toon to arabie saoudite gam nottade bismago mohameda ben salma ali saoud ma o yaa ha toon to leydi turki to leydi mauritanie ko fate association pour le développement ko fate ndema ɓe kolliti wonnanɗo henna ilam to lappol palol dande maayo bonni ko heewi ko ene tolno e temedde sappo e joyya ujunere taw ko ton ko fate maaro ko soñaka qima ma wonoy capantati milliard taw koye koppreje uggiya kiɓɗe ɗe lappola ngol ummini ɗuma hamme ibrahima sala e yaddiɓe muɗuma enen jokki toon to lappol palol dande maayo ngam muññidde ɓen yoloraɓe gila e guese ha e galleji kala ma en ketto e nder kabruji moon e nder ɗemngala pulaar to leydi mali tugganma gila alarba ha yettiɗo hen tew heɓata ko e nder bamako jeeyi sababu ko caggal nde laamu ngu ƴetti pellital egginde daral jawdi ngala ɓenne kadi kolliti ala nden kay kisala ɓen duggoɓe e yeeyoɓe sodoɓe kala kolliti caɗele ɗe guuri no feewi haɗen ɗon tan yeyoɓe ligguimaji kolliti kañumenne gueɗe men kala ko dariɗe to leydi guine konakiri wonande kay biyeteɗo tumba jahate ñawanaɗo duuɓi sappo e kaso avocat makko holliti so tawi o faabaka koye mayde o fayi ɗo hen ɗo rafi a jukimo e kala banggueji kabruji men maraen ha to côte d'ivoire suuɗa togo ma en dia ha to joolama jabiri jaten koye musidɗo men alhassana oumar mboca musidɓe tedduɓe woto goɗɗe joni jañoɗena gorel te ko aadi yanke mo firtata aadi e jayde weltare tv gorel te ko aadi yanke ɗoftowo ɓen safotoɓe e muɗuma gorel te ene hollita weltare mum faade ɓen e kala saaha artoɓe gorel te ene kollita dañi hen aafiya mawɗo no feewi gorel te ko haako moƴƴo iwru ko tokkore dinnoro ari ko wallude e safrude ha moni kala daña aafiya muɗum on joguiɗo avc cardiaque ƴiƴam dogata e ɗaɗi mum ɓandu jaaɗoru ɓandu wuloru neɗɗo tuƴiɗo mo nangata taare kala mum de gorel te ene humta on haaju gorel te noon sa yiɗi andude ko jangta e mum ko kala jahata koto google mbaɗa www.gorelte.com ma jangan hoorema kala gorel te an tuƴiɗo donkuɗo yaade juma e jama ni jokkoyde enɗam kala musalla ɓandu no fotiri kala gorel te ene momta ha laaɓa e ballal jomiraɗo o sa yiɗi jokkodirde e tongoɗe gorel te beele mbawa jokkodirde e mabɓe oumar dia to tambacounda 77 527 14 44 so tawi koto bonji salamata ba 77 695 43 01 so tawi noon gonɗa koto gawol ko farmata abdoullahi 77 150 70 61 so tawi noon gonɗa koto gueji amadou abbas ka mbatta ko 78 313 89 28 so tawi noon gonɗa koto thies e ko taari ɗum kala jokkodirta koye moussa dia 78 860 76 68 so tawi noon gonɗa koto leydi mali to wiyete melga mali jokkodirta koye abdoullahi diallo mbatta ko 00 223 72 49 30 07 so tawi noon gonɗa koto leydi france jokkodirta koye haruna ngayda 06 50 99 64 43 so tawi koto états-unis de amérique gonɗa jokkodirta koye abouso kawral fouta business plus 1 34 77 01 56 77 musidɓe tedduɓe gorel te kawis ɓolo e muɗuma
aadi bil aadi solade aadi ɓuuri firtude aadi ceerno Djiby Sy wi ko firtata aadi mo aadodiri jayde weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa weltare TV. ceerno Djiby Sy ko gandu bindi laaɓaɗo leɗɗe jaadiɗo balal danawal kala. ceerno Djiby Sy ko laaɓɗo reedu malaɗo wune mo safra rafiji kewɗi ɗe jiida cirol. ceerno Djiby Sy ne safra wonduɓe kista wonduɓe fibrom dogam sitte rewɓe ɗon koɓe sowade rewɓe dartoraɓe kala. ceerno Djiby Sy ne jogui leɗɗe fannuji tati hen fannu goto ne safra fodde sappo e tati rafi, fannu goɗɗo ne safra fodde sappo e jeenayi rafi, fannu tataɓo o ko kawis waddete koye gawri samme walla gawri suuna ene yaltina fodde temedere mboroso. ceerno Djiby Sy ene yawrani ɓen ustoraɓe goragu yawɓe yitade koye men e fiɗaɓe kala e on fannu. ceerno Djiby Sy ne jogui leɗɗe wiyete ko muuɗa hirda. muuɗa hirda ƴetta ɗum joni joni jiɗɗa hoorema ha no hannirta ni. ceerno Djiby Sy ne andina dendagal kilineɓe mum to mbawɗa wonde no mbawɗa wonirde kala so tawi on pamodiri leɗɗe ma ne jettoma ha no hannirta ni. ceerno Djiby Sy ko bawɗo listihar ko indema inde nene ma kalantamo o haala ko wona nder ɓerde ma ha mbiya yoni. ceerno Djiby Sy ne andina dendagal kilineɓe mum e oɗo saaha joni mo tawe to leydi Sénégal to Hammadi Hunare to galle biyeteɗo Samba Madani Talla. galle Samba Madani Talla ko kañum woni chef de quartier legal biyetegal a jingue waɗɗani weedu wiyetendu ya Allah. ceerno Djiby Sy jiɗɗo hebdemo numéro makko téléphone to banggue WhatsApp ko numéro leydi Mauritanie mbatta ko 00 222 47 22 80 84. ceerno Djiby Sy ko bawɗo listihar ko indema inde nene ma dokkatamo waɗanteɓe listihar so tawi ko leydi Sénégal ko temedde nayyi woni 2000 francs CFA, so tawi ko leydi Mauritanie ko ujunere ogoya. ceerno Djiby Sy base mum to haydi no golla ha no hannirta ni, so tawi a jokkodiri e makko ma hemmo ha no hannirta ni. yimɓe waɗanede listihar noon e yimɓe jokkodiri e ceerno Djiby Sy numéro makko Sénégal ko numéro Wave ko numéro Orange Money mbatta ko 00 221 78 128 35 98. ceerno Djiby Sy base mum to Nouakchott to legal netteke ne golla ha no hannirta ni ene tawi ɗon miñi kone wiye ceerno Alassane Sy. ceerno Alassane Sy numéro mum ko 32 62 04 99. ceerno Djiby Sy ko laaɓɗo reedu ko malaɗo wune mbadden danɗo faade ceerno Djiby Sy. kettode kaburuji mon e ɗemngal pulaar, Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. jam ñalle moon musidɓe tedduɓe eɗen gone hoyre-biir walla mbiyen dewo biir nogase jeeɗiɗi octobre hitande ujunnaje ɗiɗi e nogase nayyi ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon sar Abdullaar Saar to karallagal weltare TV ko musidɗo moon Saydou Abouba no mbirunɗen e gardidi kabruji men hoorejo leydi Sénégal hono Bassirou Diomaye Diakhar Faye hande oɗo hen alet o ƴetti lanama ko ndiwowa omo yaade joom suudu makko jeewo ɓe jabani toon to Arabie Saoudite jillu ngu ganduɗa ma duumo nogase jeeɗiɗi ha capantati gonduɗo hen lewru gam notitademo wonande prince héritier Mohammed Ben Salma Ali Saoud. on noon ko on bismimo toon taw kadi koye jonde ko fate faggudu caggal mum noon mawo yilloyo ha toon to leydi Turki hakkude makko ya nando makko woni Recep Tayyip Erdogan ɗo ha ɗiɗi lewru fando mo tijja e ndera leydi ndi Sénégal jagorɗo ndiyam mo leydi Sénégal woni Cheikh Tidiane Dieye ene jokki jillu mum e nder région de Tamba nonne kadi Matam e nokkuji ɗi kala ha fenma toon to Saint-Louis. ɗum noon nayimo toon kay ko goɗo hen maayo ngo Sénégal caggal kay nde heewi ha wukkite balduɗi muɗum ilam e kala bangeji calli e juuli ha yooli kay mbema kame galleji kala dañi hen kay galleji pukkiɗi ne heewi waɗi hen noon jayaji mawɗi no feewi ɗum ko caggal nde o iwi toon to Aram wayaɓani ko toon to Matam ha toon
gure tawetede diwan matam o yillima woni hen ngam muñidde jomumen e andinde ɓe laamu ngu ne dari ngam heɓade wallodirde e ɓen jeeyaɓe oɗon fannu no fewi o yilloyima toon to Bakel ɗum ko hanki o ngam yogay gure taweteɗe nder diwan Bakel ngam yurnitade ɗiɗo hen jeeyaji musɗe caɗele badɗe e nder oɗon diwan kala yeehi ha toon to Tambacounda ngam yurnitade ɗeɗo hen caɗele kala wo fodi wo holliti laamu ngu ma waɗi hen darde timmude no fewi gartaten koko fate banggue dawrugol campagne taw ko roma jarriba sumgoji ko fate sarɗi yankoji ko hande nogasi jeeɗiɗi sanga minuit fuɗɗoto ɗo e jonte tati ɗo hen ha 15 lewru novembre fandu so jomiraɗo haaji ko ene wona capanɗe 4 listi ɓen ƴamoɓe taw kadi ganduɗa ko ɗin joɗorɗe toon to suudu sarɗeji nde leydi Sénégal 150 sarɗi yanke on noon ma wonoy capanɗe jeenayyi e jeeɗiɗi taw ko jeeɗiɗi taw koye nder leydi ndi 15 taw koye diaspora ɗum woni oɗo saaha ɓen dadiɓe ngam gembanade ko fati e banggue ƴamgol sarɗiyankoɓe ɓen sarɗiyankoɓe ƴamoɓe ɓesguji leydi beele kadi daña joɗorde e oɗon fannu ko fate banggue politique keddorɗen APR waɗi e rango fade yimɓe muɗum nde ɓurata kay jogade ndimagu wasde yaltude kaɗo hen landa ngam teskede oɗo saaha gonaɗo hewɓe ne jalta e APR ngam fade ton to Pastef ɗum noon ko teskinde maître Malick Sall to Matam kame yaadiɓe muɗum kolliti oɗo saaha geggi APR tawtoyi wonande Pastef ngam wallide men beele kadi mbawa dañde kewendi toon to suudu sarɗeji nde leydi Sénégal jahaten ko ha toon to Kidira jonde yuɓɓinama hanki o toon to mairie mo Kidira jeeyi sababu nden lulde noon ko yurnitade caɗele tawade jangde leydi ndi ha tenti noon ɓen janggoɓe toon to commune mo Kidira ngam teskede to banggue jangde ɗeto hiisa ene manki no fewi woni fannu mathématique gardiɗo jangde diwan o yurnitima oɗon fannu o holliti wonde ardiɓe mairie ji ɗi kami hewɓe kayde ballitta nanggana sukaɓe ha sukaɓe mbawa yitade hen koye mumen e ɗeɗo hen caɗele teskade ma en ketto hen gawlo ɓalejo ko yewtidi e gardiɗo jangde diwan o ɗum ko ñalawma hanke o toon to Kidira. voilà sare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma no mbiruɗen ni hande ɗo e mairie mo Kidira ine sare mairie mo Kidira noon hande no mbiruɗen inspecteur départemental mo Bakel ari ɗo e noon wadde batu faade affaire e jangguinoɓe wonɓe ɗo e nder arrondissement mo Beele meɗi wonde makko Sissoko hande ko waɗi e dental men ɗo. Merci a jarama donc hande effectivement hande min gari ɗo min mbaɗi ɗo forum ko réunion no faadi affaire jangde mathématique jangde limgol affaire mathématique affaire comptade min daari sukaɓe ɓe jangde mabɓe mathématique ne heddi seeɗa ko ɗum waɗi laamu bolo walla janginoɓe bolo ɓe mbawa wadde fof ko ɗum waɗi min noddi maire uji ɗi min noddi yimɓeɓe pour ɓe ngara nodde fof ngara mballa enen fof min gono goto ballodiron min daara komi wawi wadde goto fof a haali min bindi ko mbawa wadde e affaire jangde sukaɓe ɓe maire haali jinnaɓe sukaɓe haali directeur école haali fof haali presque hay presque kamɓe ɓe mbi ɓeɗe mballa yimɓeɓe pour ɓe mbaɗa voilà pour ɓe nandina yimɓeɓe pour ɓe mbaɗa jungo mabɓe e jangde nde ko ɗum woni ha réunion hande o voilà inspecteur a jarama merci beaucoup bandiraɓe tedduɓe heeɗiɓe Jokkere FM no mbiruɗen ni e weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma ko neɗɗo mo ganduɗa hoorema kanko woni inspecteur département mo Bakel joguiɗo affaire jangde less o hande noon no directeur uji e nder commune aji tati kala jangguinowo directeur gonɗo ɗo hen noon e président woni ardiɓe felle jinnaɓe ɓe kamɓe foof noddiɓe ɗo e maire uji ɗi pour wawde wallidde ɓeɗon jangguinoɓe gati ɓe kolli wonde so tawi kamɓe jangguinoɓe tan ɓe mbawa wadde feere ha sukaɓeɓe heeɓa ko yiiɗi ko il faut jangguinoɓe e ɓesgu ngu e dendagal e maire uji ɗi e laamu ngu kamɓe mbawi rendude kamɓe foof ɓe mbawa wallude ha janggude yaara yeeso ɗum taki noon hande ko sous préfet arrondissement mo Beele wonno ko gawlo ɓalejo woyi yewtidi koye gardiɗo jangde diwan Bakel bannoɗo jillu mum toon to Kidira
ngam wallide sukaɓe ha wawa moƴƴinde jangde mabɓe to banggue hiisa wala nde tawno hiisa ene jeeya e jangde gonɗe dowro no fewi ɓe ɗamini noon wonande jinnaɓe nde nanggata hen jaydiyankoɓe kame mairiji ɗi kala ha tentino yimɓeɓe kala nde tawno wona laamu ngu tan wona kadi jangguinoɓe kala nde tawno hiisa ene jeeya e gueɗe ɓurɗe sattude to banggue jangde aɓe jiiɗi noon nde yimɓe kala nangganta sukaɓe ha mbawa dañde jangde dow rowe no fewi ɗum ɗo hen uddi kumpital men ɗemngal pulaar nder gendi leydi Sénégal paɗen koto leydi Mauritanie association pour le développement ko fate ndema ɓe jaltini doggol ko fate banggue ɓeeto ngoɓe ɓeeti e ɗam ɗo hen ilam garɗam toon to lappol palol dande maayo ngol banggue Mauritanie ɓe kolliti 215 ujunere taw ko tonne maaro brut woni ko soñaka woni kay ko boni hen qimamum ma wono e 50 milliards taw kay ko préje uguya kiɗe ɗe ɓe erima noon laamu ngu ne nanggaranta wonande ɓen jayiyaɓe he so tawi kay ɗum waɗani ene gasa ma caɗele mawɗe teske hen état taraza toon kadi wuro wiyetego lok sayba toon yooli toon ko sergent de mare ƴen yanoɓe faaboyade ɗo ilam nanno ɓen jayiyaɓe hen kankon biteɗo Mouhammeda Ben Toufa kon wasi hen fittano muɗum armée leydi a Mauritanie to banggue mare nelde duwaw dendagal ɓesguji ɓeɗon kala gartaten koyngol ɗo hen lappol ngol ummina ɗum hamme Ibrahima Sall kame jaadiɗo muɗum woni Mouhammeda Baro tawite to leydi France taw kadi koye landa PID taw kadi ganduɗa ko fate banggue yurnitade wallidde ɓen taweteɓe e nder ngol ɗo hen lappol palol dande maayo ɓe ganduɗa ilam koko jukiɓe kala banggueji ko fate ndema e galleji e yangara kala ne satti no fewi ngol lappol noon ma artan men e oɗon sifa musidɗo men haali Aboubaha gila ñande aljuma ha o saaha gonaɗo o aljuma nogas e joyi lewru octobre o hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e nayyi c'était timmuɗo walla mbiyen délégation timmuɗo ummima toon to Nouakchott ummini sete o noon ko hoorejo landa wiyete ka PID noon addi ɗum ko biteɗo Mouhamed Baro tawateɗo ɗo saaha joni to leydi France e jillu mum ta ko jillu gollal o holliri tigui wondemo toon to leydi France haɗani hakkille makko ene tawe nder leydi makko Mauritanie ha tirti noon e lappol palol dande maayo e oɗo saaha joni tawteɓe yolayru koye ndin mbadi o ƴetti délégation timmuɗo e gardugol Hamme Sall goto kadi ɓe o heewi nelde haajuji makko humto o witinno yo yettunomo kañum e délégation mum dendagal guure e oɗo saaha joni tawateɗe lappol palol dande maayo andinde ɗumen kay wonde kanko foof wonde toon de France hakkille makko nana e mumen on délégation en mbiɗen ko ñande aljuma ndi ummi Nouakchott ɓe ndewi ko lawol Ros nden ɓe gaari tigui haaɓe tolni commune Darul Barka ko ɗon ɓe goppi goudron ɓe naati tigui e nder commune o en tawi tigui e natirde commune ɗo en tawiɗen maire commune mo Darul Barka maire o jaɓɓi min arde délégation mum o wawi nawde en ha ɗon to situji tawa ko tillisaji mbaɗaɗi dow jeeri banggueji ɗiɗi to banggue goudron kala tawi kadi koye banggue jeeri ene woɗɗi ndiyam seeɗa ɗin situji noon ko nokkuji mbaɗaɗi kolande mbaɗaɗe gam jaɓɓade ɓe ndiyam eggine nder galleji mum woni sinistreji en joddima e dendagal ɓen tawi ko fodde guure tati walla guure nayyi wuuro en foof en jindiri e chef de village muɗum kamɓe kala noon ɓe kolliri weltare mabɓe e darde oɗo maire moɓe kolliri wonde tuggi ko kay ko yola ndu waɗi ha oɗo saaha joni maire o kala nde fini musidɓe tedduma ara ha yettoɓe namdoɓe tawi ala koɓe mankira namdoɓe tawi holkoɓe jiiɗi holkoɓe cohli ɓe kolliri noon ndiyam mankani kolande ɗe timmi ɓe jarnimo ɓe donima oɗon maire ko ɗon tigui musidɓe tedduɓe kanko maire o huɓɓi oto makko o holloy en ɗon nokku biyeteɗo commune olo noon hakkude mum e commune mo Darul Barka ko distance mawɗo no fewi kadi wona lawol goudron koye dufndu foldi ko ɗon otoji ɗi deggodiri lacol curki walla mbiyen locol poussiére ummi dow ha jettiɗen toon to commune olo ko en jonjima toon noon e maire o en jiidiri dendagal ɓe o gollitto ɓe kaalini en caɗele mabɓe kamɓene e oɗo saaha joni kulhuli ɓe jogui wonde kay yimɓe sagataɓe wuuro ngo nana mbaɗa sakuji faddade ndiyam ɗemgal ndiyam gam hadde ndiyam ɗam yettade wuuro ngo kono ɓe kollidi kam e oɗo saaha yoga e guese mabɓe koko jooli kadi ɓe jogui fayre mawde ɗam ɗo ndiyam e dole joguiɗam wona sakuji mbawi falade ɗum ɓe kolliri noon kamɓe fof e ɗaminade ballal laamu e oɗo saaha joni haydara taw ala koɓe jii en nanino noon wonde laamu ngu noldi
toon wonde kay camion e wondude e peel ngam faabade ɓe kono ɓe kolliri suwano yettade taw ko sagataɓe wuro ngo noon nan dari lowde sakuji ngam faddade ndiyam ɗam ɓe kolliri noon he weltare mabɓe no feewi e délégation ɗon nde ummiɗen ɗon holto jaɓanen ko wuro no wiye Ngurel Ngurel ne dendagal nokkuji jettiɗen en tawi tigui Ngurel ko kañum woni wuro e oɗo saaha joni ngo ɗemgal ndiyam walla mbiyen ɗemgal ndiyam fawi tigui e tondu yoga e koɗande saabu kay wallaɗe jiiɗen ene kuumi ɗen laaɗe ɗe kuumi tigui mbiyen koye damdamal cuuɗi taw kadi ko cuuɗi koɗaɗi sakuji ene joora leydi ɗo noon en jii joowe camion ngaji kewɗi taw ko ceenal walla mbiyen ko leydi waalo ɓe kolliri ko laamu ngu neldi toon camion ngaji no feewi taw camion ngaji dimduɗi leydi ndi piwi toon mbawi kadi neldi toon sakuji kewɗi wiide kay sakataɓe wuro ngo kala nokku moɓe jii ɓe jogui fayre yooɓe loowa hen sakuji ha heeɓe paddo ɓen noon kolliri tigui jetti laamu ngu jetti kadi gandanɗa hoore maɗa on biteɗo Mouhamed Baro neldi toon oɗo délégation nde ummiɗen ɗon janen ko wuuro ene wiye Gurel Boubou noon en joddima kadi ɗon e chef de village o kañum ne holliri weltare mum mawde no feewi o jeeyade o wi Hammed Baro neldu délégation mbaɗo ni ɗum ɗon tigui ñamanode wiyetake bisimillahi saabu wona hikka ɗum fuɗɗi o holliri noon o siftini wonde ɓe jogui kolgal waalo ko kilométre uji kewɗi périmètre muɗum kono haalani kanko Hammed Baro taw ni o yettaki ɓe nde wonani caɗele mabɓe o neldin ɗon ɗiɗi grillage uji waalo ngo fof hurlama guila nde ɓe daɗi e bone bonnoji o holliri kadi wonde nde ɓe jogino caɗele ndiyam ko tiwoji ndiyam itta guila to wiyete Sara Ndogo ha e nder ngoɗon wuuro e oɗo saaha joni rabinaji kala ndiyam tawa kadi kene wonde pression kewɗe no feewi ɓe kolliri hen weltare mabɓe no feewi caggal nde ummiɗen ɗon holto jaɓanɗen ko wuuro ene wiya Sara Ndogo en joddima kadi e joom wuro ngo onne kadi holliri weltare mum hawde no feewi o holliri kay wonde Hammadou Baro so waɗi ɗe gueɗe walla so nelli oɗo délégation ɗum ɗon bettataɓe nde wonno Hammadou Baro ko ɗon jeeya tigui koye diwan he jeeya ɓe kolliri weltare mabɓe no mawni no feewi chef de village o noon woni joom wuuro ngo ñaagui tigui seto yo tinno kañumen foof heñade yo mbawa yaadude e yimɓe wuuro ngo sagataɓe halfinaɓe ɗen golle min jaaha min jeeya tigui to ilam ɗam yarata nden en jettima ɗemgal ilam ɗam to yarata en tawi tigui ɓe idino wadde ko sakuji sagataɓe ɓuuro wonno sakuji ndiyam dampi sakuji felmima yoga e majji ndiyam ɗam yawti ɗin sakuji ko nden tigui miijo ariniɓe kamɓe sagataɓe wuuro ngo wonɓe ɗon nder wuuro ha wonɓe diaspora kala ɓe mbawi rendinde kalis ko ɓuuri yawde e yaccade ɓe liwi ko machine aji taw ko des engins ɗin machine aji noon mbaɗiniɓe dik mawɗo caggal kadi ndeɓe teski ndiyam fuɗɗima siide ɓe gaddi ko machine goɗɗo waɗiniɓe dig goɗɗo walla mbiyen ɓeydi renforsude diggo on dig noon eɓe jakori tan jogui hoolare ma won keerol hakkude ndiyam ɗam e wuuro ngo nde wonno ndeɓe jogui kulhuli yoga e galleji tawteɗi taw kadi waɗɗani ko métre uji seeɗa hakkude mabɓe ɗon ɗemgal nde ilam eɓe joguino kulhuli kono e oɗo saaha joni eɓe ñaagui Allah eɓe ɗamini kadi oɗo dig ma won keerol hakkude mabɓe e ndiyam ko ɗon tigui délégation ummi ɗon ko ɗo ɓe ƴettiri goudron ɓe ndewi ɓoggue ɓe ñaltoy to leksebo gorkol délégation noon ɗamini ñalawma janggo o jokkude golle mum holto fayi ha toon to Koundel so Allah yettini kadi eɗen jiiɗi ha toon to Magama ko wawi wonde hen kadi mami e garta moon ko musidɗo moon sehlu moon Khali Abouba ɗum ɗo henna wonno jillu wonande hamme Ibrahima Sall jaajiɗo PID ne wondi kadi haali Abouba Abdullahi An mo cubalel law taw kadi ganduɗa ko caméra mo TFM kame wondi kadi nokkuji goɗɗi kala ko ɓeɗe henna mbannogol ɗo henna lappol gam yurnitoyade ko boni toon ko kono kadi ɓe jahani juuɗe ɓoole aɓe jaadi e balle timmuɗe iwude kay e biyeteɗo Mouhamed Baro kame wallidi mum kala ko wala ɗum ko noon wonande kay ko sete goɗɗo garnoto toon to Luxayba ɗum noon ko Amadou Tidiane Thiam ma en garto e ngal ɗon jaɓɓugal taw kadi koye cimtol musidɗo men haali ba ma en ketto seeɗa musidɗo men hamme Ibrahima Sall wa rahmatullahi taala wa barakatuhu bandiraɓe on calminama on juuram e dow inde monsieur le maire e inde parti PID dental ngam ɓamtare emin gari ɗo rena délégation en ummi nakchat ne ari ɗo salminde moon e juurade moɗon e yiide moɗon e yiide caɗele guuraɗe hande gonaɗe kono kadi e weltare mawde tawde ɗo monsieur le maire ene rende moɗon oɗon belem ene darde moɗon sali woɗɗade moɗon waɗi wonde ko kañum tigui dañi ɗeɗo caɗele darde moɗon fodde nde foti wawde darade donc minen parti o min jogo hen weltare mawde suɓademo e andude min juumani komin cuuɓi ko ɗum noon kadi ko yettere Allah donc parti PID ene weltuno moɗon ene ñagono moon Allah moƴƴere kadi nde Allah ittanto meɗen ɗeɗo diƴƴe wonto diƴƴe moƴƴe
dañen tigi gaweje ha heew dañen nguuraji moƴƴi tawa ko ɗum wonno sababu eggugol men gargol ɗo duttuɗen kadi e galleji meɗen taw koye dow jaam e cellal ɗum ɗo fof noon ko ballodiral so maire wawi wadde hunde ko président de la république mouhamadoul cheikh kaswani ene jaggi hen eɗen jetta Allah eɗen duwonomo eɗen jetta Allah aussi eɗen duwono premier ministre frère meɗen mouhamed taroli ndiaye e gouvernement o foof darde labtude de dari wallodirde e duule maire e wallodirde kadi e population pour que mataire mona e dow jaam e cellal donc onon nene e nduwo nde kottol nokkuji mon e dow jaam vraiment délégation garɗo o noon oɗo ko journaliste gandaɗo ko kanko waɗata buuɗal yurmede ene wawi joguir somi haali ɓeyɗon andude kadi ko kanko waɗata yewtere meɗen yewtere men waɗata hen e dental weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma waɗoɓe kabaruji men foof kanko e Sar Abdullaar Saar donc kaali Abouba woni ɗo ko minen gardi ɗo donc mbiɗa andi ɗum ma wel futankoɓe ma wel moɗon donc wonno hamme Ibrahima Sall ma en garto hen ɗon ɗo lappol mabɓe jokki faade toon ha tokkudel ha to magama kala gam yurnitoyade ɓeɗo hen jayyaɓe hen e muññidde ɗumen keddoɗen ko toon to leydi Mauritanie garten koye Yahya Ndiaye noon ne jogui hirde pulago nde jogori wadde ñande ɗiɗi lewru fandu kono hirde nde omo waɗa hen hommage no fewi ko wona ɗum ko kadi omo ɗamini wadde hen kirɗeli mawɗi gam findinde jertinde kan Hamidou Baba ma o duwona ɗum hen ma siftoron hen ɓuuri mum kala ma kaale hen ma en ketto hen Yahya Ndiaye oɗo jamma holko loowi e nder makko e holko yimɓeɓe paadi e maɗa. jam heeri ceerno Abdullaar Saar guiɗo leñol en calmini dendagal ɓiɓɓe fuutankoɓe en calmini ɗo dande men jogori nanede foof funnage hirnage rewo e worgo en calmini heɓlo sukaɓe Afrique ko rokkude yimɓeɓe aadi samedi garoɗo o so Allahu lamɗo jaaɓi le 2 novembre à la cage ko manditare nde ganduɗa dokkuɗen ngallon teddungal ko ɓiɗɗo Mauritanie najo foof walla mbiyen ɓiɗɗo Afrique najo foof ñalawma o thème o ko cohésion sociale unité nationale koddigal moƴƴal e gurdam belɗam hakkude ɓiɓɓe leydi Mauritanie eɗen rendre hen hommage kan Hamidou Baba Abdullaar Saar dendagal bandiraɓe gonɗo e nder Mauritanie ene ñaaga ñande hen yo ar ɓorno wutti mum ɓurɗo yodde so debbo so gorko ara jooɗo ngare law koten law so Allahu lamɗo jaaɓi inchallahu rabbi ñande hen noon ma surprise uji kewɗi ngar hen kono guiɗo men sehil men cifte daari heedata hen caggal et d'autres artistes ɓe ganduɗa soninkoɓe safalɓe jolfuɓe fof nan nder hen inchallah. Yahya Ndiaye ko surprise aji mawɗi goni hen kono kadi gueɗe kewɗene hen hommage uji kewɗine hen ɗum waɗata ko aset paduɗo hen o 2 lewru novembre so jomiraɗo haaji jayde weltare TV weltare ɓiɓe fulɓe ma dusodiri e Yahya Ndiaye mo ganduɗa ene watti haqqille mum no fewi ko fate ndeɗo Ndiaye kono kadi Yahya Ndiaye oɗo saaha ne jogui sunu mawɗo no fewi ko fate ɓeɗo hen jayyaɓe ɗeɗo hen diƴƴe no fewi. ɓe hoɓɓe palolɗade mayo welgo ngomayo men Sénégal ilamini naje kewi nate jali baldude kewi bilay wallahi miskineɓe koye lorlima andey sa galleji jani koɗorde fayi leydi hay gese men boni sababu ilanma
Yahya Ndiaye wela segena wela dande ko kam tigi woni ndeɗo henna yimre ko fate ilam kono kadi tijjiɗo wadde manditari mum ñande ɗiɗi lewru fanduɗo hendu so jomiraɗo haji toon to noksoɗa la casa jayde mon weltare tv weltare ɓiɓɓe fulɓe ma waw duusondirde makkoɗo henna jamma timmuɗo mo jogori rekkude ɓesguji murtanaɓe kala kono kadi ɓiɓɓe fulɓe ha e afrique naɓe kala ɗum ɗo henna uddi kumpital men ɗemngal pulaar e nder gendi leydi sénégal paɗen koto leydi mali gila ñande nogas e joyi nduɗo henna lewru octobre ndu gonɗen ko commanda dawouda konate kam woni mo ganduɗa kolaɗo kuuɓal keeriɗo ko fati e banggue nden kay kisal kaso mo bamako kam woni biftaɗo guilden haɗa henna andaka to nawa ɗum ko ñande aljuma nde o heeɓi noddandu sanga 11h ngun noddandu noon ko ngun wo nottoyno kono haɗo ɗo gonɗen andaka taw holɗo heedi hena alhasan aga abdoul aziz al ahmed aga mouhammed kam ñawori mum jogori yande ɗum noon jogori wadde ko nogasa lewru fandu toon to cour pénal international caggal duuɓi nayya ñawore makko ɗum ko caggal nde dirtino duuɓi capantati ene ɗamina kaso e dow hoore makko ɗum ko caggal tumumuya kewɗo pawaɗo e dow makko ɗon ɗo joguino lefol saria omo ñaawa 2012 ɗum ko caggal ndi jihadiyankoɓe keeɓi wuuro Tumbuktu tajje juuɗe e fiide yimɓe yoga heen kay ko daaɗi men ittede hay so ñaguinoma yaafuya nden ñawore jogori yande ha laaɓa ko nogasa lewru fandu so jomiraɗo haaji gila alarba jewtuɗo hen o daral ngal bamako ha hande kay laamu ngu koko uddi ɗum ha tiiɗi jeeyi sababu noon ɓen tefankoɓe yeeyoɓe kañumenne kolliti oɗo saha koko natani hofgo juuɗe jeeyi sababu ngon hofgo ko caggal nde daral ngal nawa kene wona kilométre ji jonɗi no feewi gaga hen bamako ɗum ko caggal jangu wannongu lewru maynu ndu toon to bamako laamu ngu noon ƴetti pellital e guinde daral ngal beele jamni kisal ene ɓuura duumade e nder wuuro bamako ɓen yeeyoɓe ngal daral kañumenne kolliti to daral ngal waɗato ala ndenka e kisal caggal ko yeeyoɓe jogui ko haalisaji ene gasa bandiji walla ni leptoɓe ma jam e dow mabɓe jeeyi sababu kamɓene ɓe natani hofgo juuɗe gila alarba ɓen duggoyoɓe yeeɓe ligguimaji e ɓen buuseɓe kala ɓe kolliti oɗo saaha ko caɗele mawɗe ɓe guuri no feewi ala kala koɓe jiyata a haydara sengiwi to leydi mali koto guine konakiri paɗɗena kanko on maître paul yamba koroma o holliti wonande neɗɗo makko biteɗo commanda aboubacry siddiki jakate ɓuɗandirede tumba jakite mo ganduɗa ñawananoma duuɓi sappo e kaso ɗum noon wonno ko aide camp moussa dadis camara hitande ujuna ɗiɗi e jeenayyi ɗum ko caggala wonande fitnaji bannoji toon to stade 28 septembre ha ganduɗa ken tolno e yimɓe hewɓe mbara toon kamɓe noon jofono en peɗeli nden ñawore nde yani kanko o taƴanoma duuɓi sappo e kaso on tumba jakate woni mo wona karɗo cellal no fewi o erima laamu ngu autorité ji ɗi mbawata fabademo beele wa yaltine o wawa safroyade to konakiri kikiɗe aljuma o hewɓe jalti gam seppude toon to aéroport to hollirde météo men fate air wonande kay air mauritanie airline ɗum ko caggal hewɓe iwnoɓe to dakar ne pawi toon to konakiri jettodaki e bagasuji mumen kala saaha ne mbaɗe ya ngara ɓe kolliti hen noon mette mabɓe mawɗe no feewi ɗo hen gueɗe nde mbasata wattude ɓe erima wonande kaɗa hen laana o saaha ko ɗeɗo hen gueɗe tan ɓuuri wawde duumade e oɗon sifa sen giwi to leydi guine konakiri paalen koto côte d'ivoire ɓesguji ivoirienne wurnoɓe toon to liban hewɓe hen laamu leydi côte d'ivoire ƴetti pellital manggal no feewi jamma heccenko hewɓe hen garti to abidjan wona kamɓe tan ne hen nigéria naɓe kamene wonde algérie naɓe ene wondi kadi e éthiopie naɓe kenya naɓe hay sénégal naɓe kala kono kadi ko ɓuuri teskinade hewɓe noon finoɓe ɗon e nder leydi côte d'ivoire wurnoɓe toon to liban garti toon to abidjan lamrugol leydi ndi laade jonɗi no feewi ɗum ko caggal teskede fitino gummiɗo hakkude hezbollah kame israil ɗo bomboje gulɗe diawa jahata e kala saaha to soudan ko frappe paramilitaire goto waɗi e nder état mo khartoum al jazeera
ko toon ɓe beddi ɗen bomboje gulɗe jaw ken tolno e capanɗe joyi neɗɗo mbasen pittali men wi noon ko médecin sans frontiére totogo ko pittali jeetati woni waraɓe toon ɗum koye jango waɗi ɗum ko l'état islamique yaadi ɓe jiim ɓen joffa hen peɗeli hayso tawi woni nguɗon jango waɗaka revendiqué taw ko fati e banggue nguɗon jango ɗum ko ñande jamma aljuma ene jofi aset hewɓe finoɓe e nder diwana wuuro witengo Malgabangu ɓen kala dogui ɗum noon waɗani keerol hakkude leydi Togo kame Burkina Faso ngam teskede gila 2021 e kala saaha corduɗi ɓen jihadiyankoɓe ne nata nder leydi Togo ngam wadde janguji men oɗo saaha hewɓe dogui paaɗen koye joolam jabeeri jabboɗen ko musidɗo men Alhassan Oumar Mboce ma ara men ko fate gueɗe joolam jabeeri ha toon to leydi France kame Iran ha toon to wonande Israël kamene wonde Liban kala en calmitima Sar Abdullaar Saar en calmini dendagal hettiyankoɓe Ayawo TV kabaruji men ɓurɗi tengtude e jolam jabeeri e ñalawma hannde o to leydi hono Français ene wayno de toon courant kuppuno toon to dunde noddetende Guadeloupe ma won ñalawma kurɗo ene wayno courant o arti ñande asatare nogas e jeegom lewru yarkomaa ujunaji ɗiɗi nogas e nayyi ɗum noon ɓe mbino ko peɓudal bangol tolngal e to basde nondirde ɓe mbi noon e nder nden niɓɓere wonde toon nde ɓe kolli noon mettere mabɓe no feewi caggal kay taw ko ɓe mbino ko bayin ɗum ɗon ko compagnie taw ko électricité mo EDF wi noon ko caɗele gonɗo toon hakkude kay ɓen taw ko rendo ngo mbanno toon taw ko caɗele ha coupure o wawi hono waɗede leyɗele kono dendude hono Amérique Donald Trump de kañum e Kamala Harris gonno ko toon ko ñande alka jumare nogas joyi lewru yorkoma ujunaji ɗo nogas e nayyi toon to Texas Trump noon yewti toon ko fati hono ɗalle en calmitima Sar Abdullaar Saar en calmini dendagal hettiyankoɓe Ayawo o mbanno toon taw ko caɗele ha coupure o wawi hono waɗede leyɗele kono dendude hono Amérique Donald Trump de kañum e Kamala Harris gonno ko toon ko ñande alka jumare nogas joyi lewru yorkoma ujunaji ɗo nogas e nayyi toon to Texas Trump noon yewti toon ko fati hono ɗalle garoje toon ɗe to Kamala noon kanko o fewti koye yewtere mum koye wellitare e bonnugol ɗine deeɗi ɗum noon yimɓeyanke mabɓe hono biyete hono Beyoncé ari e wiide yo ɓe ndentuɓe mbawa nangande Kamala Harris junggo beele wona debbo latotoɗo wonde gardiɗo hono leydi denduɗe hono Amérique Japon to nde bureau ji mabɓe guddiri noon gam suɓade kay ɓen sarɗiyankoɓe mabɓe wonno ko ñande e ñalawma hande o nogas e jeeɗiɗi lewru taw kadi ko yorkoma ujunaji ɗo nogas e nayyi ɗum ɗon noon ene wayno gardiɗo hono jagorɗo mabɓe o noon biyeteɗo biyeteɗo ono Sigaro Ishiba kanko de amo jiiɗi hono caɗele mawɗo no feewi nde tawno wonde sondotuji ɗi mbi wonde ko ɗiɗo wutoji ɗi ɓe mbaɗata ene wawi de o yalta hen taw kadi ko ɓolum ɗum noon o yalta koye duuɓi capanɗe jeegom e jeeɗiɗi ene wayno ko caɗele mawɗe dokkimo toon Ukraine jagorgal mabɓe ko fatti e gueɗe caggal leydi hani ɗum noon gueɗe caggal leydi ɗum noon mbiyeteɗo hono Andri Shibiga kanko de omo tawtoroñere asatare nogas jeegom lewru yorkoma ujunaji ɗiɗi e nogas nayyi toon to Égypte o yinde nando makko Badr Abdel Ati toon to Kerto ɗum noon ko waddemo taw kadi ko tourné e yiidemo leyɗele taw ko arabeɓe wonde dongre Afrique ɗum noon wawde kay jaggandemo hono junggo aɓe mbawa ko hebde taw kadi ko pulgu e guerre o gasa no feewi nde tawno wonde Kiev ɓe jiiɗi tan ko waɗa taw kadi ko heeɓa taw kadi ko wellitare mum kanko jagorgal noon o wawi hono yidde e sulɗan Oman o wawi kadi yadata toon to Angola ɗum noon e o ñalawma hande o ma waw kadi e jokkude ta to Afrique banggue worgo toon to ene wayno hono Iran to nde ko famɗi foof ene wayno police ji ɗiɗi duttima toon e jomumen ñande asatare nogas e jeegom lewru yorkoma ujunaji ɗiɗi e nogas e nayyi toon to Iran to toon ene wayno ndin jalngu ngu yeehi ɗum ko ɓen taw kadi ko jeesiyankoɓe taw kadi ko mbi wonde kañum en mbaɗi jalngu ngu to banggue hakkude frontiére ene wayno Pakistan e toon Afghanistan kasi ha laaɓi ko ɗum ɗo ko gonɗen lowɗen e wowru ɗum noon Sar Abdullaar Saar en juppi ɗum noon taw wonno koye dande musidɗo moon Alsan Oumar Mbocci koto commençant ndogo gam weltare Ayawo TV Alhassan Oumar Mbocce golle ma jooɗi peewi ɗum ɗo hen waddano e wowru una rokka Hawa Gayya o yerwi ɗum ha ɗaati o watti condi fewna enen kala jooɗiɗen cetiɗen oɗo hen bool yo en dole jaam musidɓe tedduɓe ɗum ɗo hen wonno komin gaddanno mon kikiɗe hande o joolam jabeeri ko musidɗo moon Alhassan Oumar Mbocca
to leydi Mauritanie ko musidɗo men haali Aboubakar kame lappol yurnittoɓe jaayiyaɓe toon to lappol palol dande maayo e erago Yahya Ndiaye ñande 2 novembre so jomiraɗo haaji to kiidira jokkere en ɗam ko Amadou Diop gawlo ɓalejo ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo moon giɗo moon sehil moon Sar Abdullahi Saar to karallagal Weltare TV ko musidɗo moon Seydou Aboubakar ketki malaki jam yo jamal o hiranena